Kuuɗe Lilaaɓe suura 4 aya 32 yaaki 32. No kooliiɓe Yeesu njooɗori. Fuu kooliiɓe Yeesu ɓerɗe maɓɓe e hakkiilo maɓɓe warti go'o. Walaa bi'owo kanum jeyi ko woodi, e ɓe cenda ko ɗume ɗum ɓe ngoodi. Lilaaɓe ɓen nder bawɗe ɓe ngaɗi ka waajinki ummaaki Yeesu Joomiraawo daga mayde. Koo moye maɓɓe e wondi e barka Allah mawɗum. Walaa koo moye nder maɓɓe dulluɗo goɗɗum, ngam gooduɓe gese e gure fuu cooriɗe kokki lilaaɓe ceede ɗen, ngam ɓe kokka koo moye mo walana nder maɓɓe. E woodi goɗɗo Leewiyankeejo, neɗɗo leydi Sayifurus bi'eteeɗo Yusufu, mo lilaaɓe noddirta Barnaba, ma'ana inde maako woni cembiɗinoowo ɓerɗe. O soori gesa maako, o hokki lilaaɓe ceede ɗen. Yaa Allah Joomiraawo, emin toroma nder moƴƴere maɗa, hokkumin faamu ma'ana ayaaje maɗa ɗe min jangi ɗo'o. Amin. Ayaaje ɗe janguɗen ɗo'o e wanginana en iri jonde ko ngendam tokkuɓe annabi Isa arande'en. Aya 32 wi'i, fuu kooliiɓe Yeesu ɓerɗe maɓɓe e hakkiilo maɓɓe warti go'o, ma'ana fuu kooliiɓe annabi Isa nyumooji maɓɓe e ra'ayi maɓɓe ɗum go'o. Ɓe ngalaa feerotiron ra'ayi hakkunde maɓɓe, ngam fuu nyumo maɓɓe e ɓerɗe maɓɓe warti go'o. Ɗon ma nder jonde maɓɓe walaa bi'owo kanum jeyi ko woodi, ngam e ɓe cenda ko ɗume ɗum ɓe ngoodi hakkunde maɓɓe. Waato nder jonde tokkuɓe annabi Isa arande'en walaa yidde hoore hakkunde maɓɓe, e ɓe jooɗii jonde yidde e enɗam. Fuu marɗo goɗɗum hakkunde maɓɓe ngam nafeendam maɓɓe ɓe fuu maɓɓe. Walaa bi'owo kanum jeyi ko woodi kanum tan, amma e ɗum ɗon ngam nafeendam maɓɓe ɓe fuu. Misaalu, to neɗɗo nyamdu woodi, nyamdu ndun ɗon ngam maɓɓe ɓe fuu. To neɗɗo ceede woodi, ceede ɗen ɗon ngam nafeendam maɓɓe ɓe fuu nder sumpo ngon. Ngam non nder jonde tokkuɓe annabi Isa arande'en walaa dulluɗo goɗɗum nder maɓɓe, ngam gooduɓe nder maɓɓe e kokka ɓe ngalana. Ngam aya 34 yaaki 35 wi'i, walaa koo moye nder maɓɓe dulluɗo goɗɗum, ngam gooduɓe gese e gure fuu cooriiɗe kokki lilaaɓe ceede ɗen, ngam ɓe cendana koo moye mo walana nder maɓɓe. Ngam non walaa dulluɗo goɗɗum nder maɓɓe. En nani nder aya 31 yaaki 32, goɗɗo Lewiyankeejo bi'eteeɗo Yusufu o soori ngesa maako kanko ma, o hokki lilaaɓe annabi Isa ceede ɗen, ngam ɓe cendana koo moye mo walana nder maɓɓe. Ɗo e wanginana en e njayri iri jonde ko ngendam tokkuɓe annabi Isa arande'en, jonde yidde e enɗam. Non bo Allah Joomiraawo yiɗi enen tokkuɓe annabi Isa hande njooɗoro, jonde nde enɗamku, jonde nde yidde, jonde nde kawtal hoore. Amma kayto hande woɓɓe nder tokkuɓe annabi Isa a toway e ɓe nder iyaalu go'o, amma walaa yidde e enɗam, sey nganyandi e hawre. A taway neɗɗo e sakiraawo muɗum, walaa narral hakkunde maɓɓe, sey nganyandi e hawre. Naa non Allah Joomiraawo yiɗi enen tokkuɓe annabi Isa njooɗoroɗen, amma e mo yiɗi njooɗoɗen jonde enɗamku, jooɗoɗen jonde yidde e kawtal hoore nder ko ɗume ɗum gaɗeten. Nder ayaaje ɗe janguɗen ɗo'o en nani tokkuɓe annabi Isa arande'en walaa yidde hoore nder maɓɓe, walaa bi'owo kanum jeyi ko woodi, ko goɗɗo mari fuu ngam nafeendam sumpo ngon. Amma kayto hande nder kawtal sumpo kooliiɓe annabi Isa walaa iri nde yidde e enɗamku. Koo moye hoore muɗum tan andi, ɓe ngalana e torro, gooduɓe bo e nana belɗum. Ayaaje ɗe janguɗen ɗo'o en nani nder jonde kooliiɓe annabi Isa arande'en, ɓe ngiɗa goɗɗo nder maɓɓe torro, ɓe ngiɗa ɓe ngi'a goɗɗo nder maɓɓe weelo e wara ɗum. Ngam non to ɓe ngi'i goɗɗo nder ciya,
sey ɓe mballa mo. Ɗo'o Allah joomiraawo ekkitina en haani ɗum walla ɓe ngalana. Lilaaɓe annabi Iisaa bo ngaɗi hakkillo mu'en dow waajinki wolde Allah. Aaya 33 wi'i, lilaaɓe ɓen nder bawɗe ɓe ngaɗi ka waajinki ummaaki Yeesu joomiraawo daga mayde. Waato nder bawɗe ruuhu Allah joomiraawo ɓe ngaɗi ka waajinki ummaaki annabi Iisaa diga mayde. Ɗo'o lilaaɓe annabi Iisaa ngaɗi hakkillo mu'en dow kuugal ngal annabi Iisaa hokki ɓe. Ɓe ngaɗi ka waajinanki yimɓe dow mayde annabi Iisaa e ummaaki maako diga mayde ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke. Koo moye fuu kooliiɗo ko ɓe mbi'i heɓay kisndam diga hakke muɗum e kiita Allah gareeke nyalnde jaango barka annabi Iisaa. Koo moye maɓɓe e wondi e barka Allah mawɗum. Ma'ana koo moye nder maɓɓe bawɗe joomiraawo e wondi e maako. Aayaaje ɗe janguɗen ɗo'o Allah joomiraawo e ekkitina en no haani enen tokkuɓe annabi Iisaa njooɗorooɗen. Waato njooɗooɗen joonde kawtal hoore, hakkillo meɗen go'o, ra'ayi meɗen go'o, nyumo meɗen go'o, njooɗooɗen joonde yidde e yurmeende e enɗam hakkunde meɗen. E non nyaamirten jaalorgal dow ko ɗume ko ngaɗeten. Allah joomiraawo ɗawta famtinki en aayaaje muɗum ɗe janguɗen ɗo'o, njooɗooɗen bo iri joonde nde o yiɗi. Amin.